Bismillah, eɗen jannga Nafaisul Ibari, aywa. Haaliya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qala Rasulullahi, Nelaaɗo Allah wi, sallallahu alaihi wasallam, yurmeede kisal yo wone makko. خيركم. Khayrukum, ɓuri moƴƴude e mooɗon. من علم القرآن. Ko on annduɗo Qur'aana. وعلمه. Wa allamahu, anndini Qur'aana o. Annabi wi de, ɓuri yimɓe fof so ndenndi ɓuri moƴƴude, jannguɗo Qur'aana, anndini goɗɗo. On ɓuri yimɓe fof moƴƴude. Al maana al ijmali, firo ngo so renndi. Inna ahsana nnasi, ɓuri moƴƴude e yimɓe. إن أحسن الناس. Ɓuri moƴƴude e yimɓe. Alladina yuallimuna al Qur'ana, ko jannginooɓe Qur'aana. Yata'allamuna al Qur'ana, janngooɓe Qur'aana, wa yuallimunahu, janngina ɗum, li ghayrihim, tanaa mum en. Al maqsadu, faanditaare, min al hadisi, e hadis o. Al hassu, hirjinde yimɓe. Al hassu, hirjinde yimɓe, ala ta'allumil Qur'an, janngude Qur'an. على تعلم القرآن. للناس. Wa ta'limihi linnasi, e anndinde ɗum yimɓe. خصوصا. Keeringal. مع تقديم. Ma tafhimi ba'di ma'ani, famminde yoga e firooji ɗi. أعظم. Li annahu a'zamu, ɓuri mawnude, shay'in, huunde. Yuqarribuni, ene ɓallina. إلى الله. Ila Allahi, feewde Allah Ta'ala toowɗo o. Reftu heen. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo Allah wi, yurmeende kisal yo wone makko. خيركم. Ɓuri moƴƴude e mooɗon. من علم القرآن. Man ta'allama al Qur'ana, annduɗo Qur'aana. وعلمه. Wa allamahu, anndini yimɓe ɓe. ما المعنى الاسم؟ Al maana al ijmali, firo ngo so renndi. إن الحديث. Inna ahsana nnasi, ɓuri moƴƴude e yimɓe. الذي. Allazina, ko ɓeen. Yata'allamuna al Qur'ana, janngooɓe Qur'aana. ويعلمونه. Wa yuallimunahu, ɓe janngina ɗum, li ghayrihim, tanaa maɓɓe. الحيث. Al maqsadu. المقصد. Faanditaare, min al hadisi, e hadis o. الحيث. Al hassu, hirjinde yimɓe. الحث. من علم. Ala ta'allumil Qur'ani, janngude Qur'aana. وتعليمه. Wa ta'limihi linnasi, anndinde yimɓe. خصوصا. Keeringal. مع تفهيم. Ma tafhimi ba'di ma'anihi, famminde yoga e firaaji ɗi. أعظم. Li annahu a'zamu, kañum ɓuri mawnude, shay'in, huunde. يتقرب. Yuqarribu, nde ene ɓallina, ila Allahi Ta'ala, feewde Allah toowɗo. Reftu heen. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo Allah wi, yurmeende kisal yo wone makko. خيركم. Ɓuri moƴƴude e mooɗon. من علم القرآن. Ko annduɗo Qur'aana. وعلمه. Anndini yimɓe ɓe. معنى الإجمالي. Firo ngo so renndi. إن أحسن الناس. Ɓuri moƴƴude e yimɓe. الذين. Yuallimuna al Qur'an, yata'allamuna al Qur'an, janngooɓe Qur'aana. ويعلمونه. Wa yuallimunahu, ɓe janngina ɗum, li ghayrihim, tanaa maɓɓe. Al maqsadu, ko faandita, min al hadisi, hadis o. الحث. Hirjinde yimɓe. على تعلم. Ala ta'allumil Qur'ani, janngude Qur'aana. وتعليمه. E anndinde ɗum. للناس. Wonande yimɓe ɓe. خصوصا. Keeringal. مع تفهيم. Ma tafhimi, wondude e famminde. بعض معانيه. Yoga e firooji ɗi. أعظم. Li annahu, sibi ɗum ɗon. أعظم. Ɓuri mawnude, shay'in, huunde. يتقرب. Yuqarribu, nde ene ɓallina. إلى الله. Feewde Allah Ta'ala toowɗo. Yo ya reftoyo.